Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV caggal nde jettuɗen Allah en juule rasoul sallallah alayhi wa sallam en calmini en jarni en ñaguima duwaw en neldi duwaw jonde hande nde noon ko jonde spécial nde ganduɗa hoorema ko jonde ngawle e Ngourali wuuro Penda Moussa Boukary walla mbiya wuuro Moussa Boukary Sara Yero Idine Sambay Moussa Tene en gari enen joddi e ɓesgu ngawle naaɓe to banggam ñaamo tigui rigui walla taw kamɓe ɗi fof ko to banggue ñaamo ɓe keedi ɗo hakkude ɗo woni ɗo ko mawniraɗo meɗen mo gandanɗa hoorema ko goto e mawniraɓe men tedduɓe gaccat tigui rigui kanko e hoore makko mo haalan en hol ko wone ngawle e hol kadi sababuji baɗɗi kadi vraiment hande eɓe mbawi arde ɗo kanko tigui e goɗɗo mo ganduɗa hoorema nden woni sanggo makko ñaamo kamɓe ɗiɗo foof goto mabɓe kala ma haalan hoore muɗum hol sababu baɗɗo ha yetti ɗo e kadi holko gandanɗa hoorema hande woni erago muɗum fewde tigui rigui e bandiraɓe julɓe ɓe gandanɗa hoorema enen paye gammu mawɗo mo ganduɗa hoorema ina heewi wadde e kala saaha haade nden en dokkatɓe konngol tan ɓe calmodira e bandiraɓe e on saaha mbawen tigui rigui artande ko gandanɗa hoorema ko ɗum ɗon woni ko jiɗɗen ko haalde. ceerno Abbas Sarr Allah jarama min beltinimama no fewi minen calmina dendagal yeeɓiyankoɓe ayawo habrirde Pindi TV ayawo men habrirde Pindi TV e gardugal ceerno Abou Diop ganda ko télé mo ganduɗa ko télé fulɓe beltonoɓe no fewi e émission ji jaltoji hen ko annanme kabaruji émission ji pinal e émission ji dendagal émission ji jaltoji tan ko émission ji ganduɗa belɗi ganduɗa ene beela fulɓe foof minen calmina dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi TV so ɗum ɓenni enen kaala e inde fedde jeunesse ngawle min mbiyetemi ko Mamma Ali Sarr ey koye fedde yoguide organisation yaadu gammu min jeeya gammu mo ganduɗa ko événement mawɗo wonande julɓe foof so ari tan haqqillaji men foof jahate jimol mbiyogol bousra lana lilnal muna lisal hilali zahiri wa zarana sahrul hana ahlan bihi min zairi woni ko lewru weltare lewru julɓe foof hankkadi ɓerɗe mumen kotat eɗe jeeyano ɗum waɗi ngawlenaji ɗo woni foof so lewru ndu darima tan haqqille mum huccata koye ngawle foti noon o woni ko ɗo e Dakar walla o woni ko Nouakchott walla o woni ko Nouadhibou walla o woni ko Belgique France Espagne Canada Amérique du Nord foof alɗo woni foof haqqille makko ruttoto e ngawle ko noon hakkille makko ruttate ngawle en dokkat micro o mo ganduɗa hoore makko kañum woni Moussa Diop e on saaha kankone o haalana en sababuji ɗi ganduɗa hoore makko ɗum taki mo arde ɗoyti e sen gummima ɗon noon puɗɗen artude e ma galen tigui rigui bunde ko sababu baɗɗo ha kawri ɗum hande eyyi Allah jarama on jarama en jetti Allah kadi en jettini Allah kadi radio Pindi TV e gardugol Abou Samba Diop eɗen jetta ɗum saabu kadi kala ko jiiɗa saabu o waɗi sababu e ɓinguel men minguel men Abbas Sarr wadde sababu hande ha garɗen ɗo kucciɗen e télé Pindi TV e radio Pindi TV weltare men dañi ɗum no fewi hande arda men ɗo etene e aduna foof no yeeɓa men en tant que coordinateur noon e fans club Ngari Ngawle Moussa Hamme Wadda ko noon mbitemi adda men ɗo tan ko minen paye mawlud minen paye kadi anniversaire fans club Ngari Ngawle ala kulli haalin ma en garto hen joni ko ɓoyen ko noon tigui Moussa Diop musidɗo tedduɗo Moussa Diop mawniraɗo tedduɗo wondude Mamadou Ali Sarr ɓe gandanɗa hoorema ko ɓesgu tigui rigui ngawle naaɓe hande sa wi Mamadou Ali Sarr goto foof no andi holi gonɗo Mamadou Ali Sarr mais enen gandi kadi ɗiɗo nokkuji ɗi ganduɗa hoorema so tawi Allah wallima ha garɗa henete alay saago mbawa huccidde e bandiraɓe ma kalna ɗumen hol sababuji tekɗi ha garɗa ɗoyta Mamadou Ali Sarr ko aɗa jeeya e commission d' organisation mo gandanɗa hoorema ko kañumen tambi gammu ngawle mande fuɗɗi eyi gammu ngawle hande dañi duuɓi 53 ko fuɗɗi ko yahete guila nden ha joni noon meeɗa yarude caggal meeɗa kadi fajjude hay lawol gotol
e duuɓi capanɗe joyi e tati ɗi woni gila 1900 presque 71 ha joni gammo ene yaahe. somi faami 1971 ha joni gammo ene yaahe 1971 ha joni ko waabiraɓe men gonno ɗoyti holɓe mbawɗa sifnade yimɓe e waabiraɓe men wonnoɓe ɗo tambinoɓe gammo surtout ɗo e ngawle e Dakar. Gammo fuɗɗi ɗum e nomin mawɓe min kaaliri ko fuɗɗi koye ɗanngal ceerno Alaji Samba Fati arno ɗo e Dakar rendini dendagal mawɓe tawno ɗo e noon waktu waymi wayɗon Hamdine Thillo Mal Dino e yimɓe mbiyamba Dino way ɓen Diak Saren way ɓen Bocar Demba Wadden e dendagal mawɓe tan tawnoɓe on ɗon waktu o rendiniɓe kamɓe fof o wi ɓe mbaɗa kees goto kees o kadi eɓe mbaɗa feere eɓe gaɗa gammu fof eɓe gara eɓe mbaɗa ziyara wuuro ngo ko noon affaire o fuɗɗiri ha gammu fuɗɗi yaade hitande fof kala mawɓe tan wonnoɓe ɗo ndenda e ɗesguji mumen fof ƴetta otoje kañumen jewtide kadi e Nouakchott naɓe mbadda lappol gotol nden lappol ngol ene wawi sobo Nouakchott ummotonoɓe Nouakchott gara jippo Ross gara Richard Toll minen fof min kawɗon min mbaɗa lappol gotol ko noon lappol gotol mbaɗan ɗon ene heewi jippoliɗo ndewton ko adi adi fof ndewton ko Richard Toll so gumim ɗo holko addan noon wadde escale Richard Toll. Étape Richard Toll o ko étape baɗɗo fayida étape mo ganduɗa très historique aussi sabu adduno ɗum sah gammo lawol ngol ene musno e lawol ngol nden waktu kawmen mammen Lobbat Fall kañumen tottanno men otoje sabu cettidagal gongal hakkude ngawlanaɓe cubalanaɓe cubalagal gongal hakkude men mbo newnanno e mabɓe omo newnannoɓe otoje ɗe pour eɓe mbawa yaade gammu soɓe ƴetti oto noon eɓe jaaha gammu lawol ngol heɗano caɗele soɓe mbaala ladde eɓe mbaala ɓe ñamani eɓe mbaala ɓe jarani ha mawɗo men goto en woni Richard Toll en wiye Oumar Wade wi ɗum ɗon ne ɗum ɗo foti ƴittede kañum kala gammu ummi yoɓe gara eɓe kirto ɗon e galle o ko noon ardi on étape ari étape on noon kadi woni étape mo ganduɗa incontournable ganduɗa hay goto wawa ɗum tarade e gammu saabu engouement gammu fof en mbawi wiyede ko ɗon ko Richard Toll ko ɗon Richard Toll Mauritanie naɓe garanno onon Sénégal naɓe gummoɗon ga kawron ɗon ede son gummim ɗon il paraît ko onon ndewnoɗo wiyete ɗo Diagnum ɗum ne holko adduno ɗum. eyyi étape deuxiéme étape o caggal Richard Toll ko adi sah enen ndewanno Thiès on kam ko étape daɓɓo tan min mbaɗanno ɗon won mawɗo men goto wonno ɗon min juuro ɗo min jawta 15 minutes 20 minutes 30 minutes so min umminoma ɗon min jaa Richard Toll so min ummima Richard Toll min jahka Diagnum hakkude Diagnum e ngawle noon aɗa andi hen hunde yimɓe heeɓe gandi hen hunde ko relation ɓoyɗo guila e ceerno Bocara Dadi Kane kañum woni sababu hakkude ngawle e Diagnum wonti galle goto ha wonti ziyara en waɗa e hakkude mabɓe kamɓe soɓe mbaɗi ziyara ngawlenaɓe fof ummoɗo gonnoɗo gar tawtoreɓe ngawlenaɓe kadi kalɗo ummi yaade ziyara ndewɗo ɗon e makko juuromo guila mo wuuri caggal ndo ummi ɗo kadi ɓesgu makko e miñiraɓe makko e ɓiɓɓe makko wonɓe caggal fof kadi haydara mankani eko watteno caggal ndo wuuri on noon kadi ko étape mo ganduɗa kadi malgré gueɗe kewɗe ndewi ɗo Covid rewi ɗo ine te toɓoji fof ndewi ɗo fof kono hatta on étape kam hay goto waɗa ƴettude e étape uji gammuɗi somi faami wadde gammu ngawle guila 1971 ha joni ina jokki wadde étape mon battandiɗo haade moon yettade ngawle ko holton en waɗi étape uji ɗiɗi étape goto ko Diambo aɗa andi hakkude Diambo e ngawle kadi ko galle goto ko mamiraɗo goto kala mo mam wona ngawlenajo yaay mum ko ngawlenajo walla kaw mum ko ngawlenajo Diambo ngawlenajo fof kadi ene jiida e Diambo wadde Diambo e ngawle ko gueɗel gotel ɗonne kadi mawɓe min so garina jippot ɗon juuro CRM wonɓe toon juuro kadi bandiraɓe wonɓe toon jangga ɗon kamil mbaɗa ɗon duwawuji caggal ɗum noon pour yewtude e étape goɗɗo gonnaga étape kadi on noon kadi étape uji mbaɗɗi fayida étape uji gammu ngawle woni étape Podor o ko noon 1971 ha joni gammo onon jokki yaade toon saabu hojomaji ɗi nan dogno hannirta ñen joni on dañi génération kesso arɓe lomtade ha hikka gammu hikko somi juumani mi nani ni eɓe inniri koye mabɓe gëm sa bopp manam yidde hoore muɗum yidde hoore mum noon haadi tan ke yidde guindi muɗum yidde guindi mum woni notoyade wuuro muɗum te enen foof en paami ngawle
kala ɗo inna gammu so yonti no mbiɗa ni joni kala ɗo neɗɗo wawi wonde hankkadi tawat so tawi tan wona donkal tan jittaka yaade holko mbawɗa haalande min oɗo woni onon génération woni 3e génération walla mbiyan 4e génération ngawlinaɓe ko génération ɓe ganda pijani ngawle mawnani ngawle gandano ngawle kañumen jiidani e première génération ganda kañumen fof ummi ko ngawle ko toon neehi ko toon mawni ko toon goowi garanno ɗo haq en dutto toon génération ɗiɗaɓa o woni génération amen e mawɓe amen seeɗa minen gowno ngawle seeɗa saabu wone mabɓe jibinaɓe ngawle gari ɗo mbaɗi ɗo sagatagal mumen mbaɗi ɗo carriére mumen kono oɗo génération garowo noon kam ko génération boy Thiaroye boy Pikine boy Yarakh kañumen woni on ɗon génération kono Allah longguiniɓe wonno eɓe jogui sakkitore moƴƴere ɓen ɗon kamɓe fof eɓe jiiɗi wuuro ngo e mbino kala ko watteno goo kamɓe mbaɗa ɗum ko sappo kala ɗo yimɓe jaranno jaga jayuji kamɓe ɓe jaraɗo ɗon ko voiture climatisé ɗum woni hannde objectif uji mabɓe kadi kala tampe gonannoje e lawol gammu eɓe itta ɗum ha laaɓi woni gammu joni nden yimɓe en tampanno ene mbaala e lawol ene kirto beñe ene kirto sandwich uji ɗo ɗum no fof eɓe itta ɗum ha laaɓi joni yaade gammu ko plaisir wonti welemme wonti ganda yimɓe fof hande mbaɗi engouement yaade gammu saabu ɓe oɗo génération ɓe ganda te jiidani noon kadi e koɓe keblata pour soɓe jettima e wuuro ngo koɓe mbaɗanta wuuro ngo ha yimɓe wonɓe séjour mumen toon wona séjour baɗɗo fayida ko noon ko ɗum ɗo jubbannoɗen bandiraɓe ko fati alhaali gammu meɗen kono enen paye événement goɗɗo mo gandanɗa hoorema e nder gammu o so tawi en gammi ha weeti so allahu lamɗo jaaɓi enen jogui nalanke men ngana mo ganduɗa hoorema ɓesguji Fouta foof walla ɓesgu Sénégal foof ina yiiɗi on ɗon nalanke wiyete ko Ngari Hamidine Aissata Souleymani Hammadi Moussa Boukary ko an Moussa Diop woni président mo ganduɗa hoorema gardiɗo on ɗon fans club biyeteɗo Ngari Ngawle holko piɓɗon anni e holko woni yidde moɗon e oɗon ñalawma mo ganduɗa hoorema walla on ɗon kikiɗo mo mbaɗan toon Ngawle Moussa Abbas Allah jarama en namnalma kangal e ko fari e fida tawa mbo mbatten ñande gammu ha weeti kikiɗo à partir de 15 heures yim fof ene jaaha to dande maayo to saabu mawninti e tiddinti Ngari Ngawle saabu fina tawa Ngawle ko sa wi Ngari Ngawle tan presque a addi fof saabu Ngari Ngawle ndi e joom wuuro ngo kamɓe goni tolnidiɓe wadde a wawa haalde joom wuuro ngo tawa addani joom Ngari Ngawle ndi ko joni noon fina tawa men Ngari Ngawle inniri hoore mum Ngari Ngawle joni noon fans club makko d' ailleurs an Abbas kanko woni secrétaire général fans club o kanko oɗo Abbas hande gadduɗo men ɗo baɗɗo sababu darde tininde o daari hen so fans club sukaɓe ngawlanaɓe e ko taari ko Ngawle woni Ñanga Fanayi duyu dato fonde as gumel kodit donnay fof ndendi mbi ene jiiɗi teddinde Ngari ñande gammu ha weeti à partir de 15 heures fina tawa o inne o mawninne o indinde inne ko noon indinde inne il paraît que ene waɗi tufli ɗi gandanɗa hoorema mon jetteɗen ɗon tufli ɗi ganduɗa hoorema kanko Ngari Hamidine Aissata o yimi ɗum ɗum ni hosi holko woni hen yidde moon e holko woni darde moon Abbas Moussa Abbas Allah jarama kadi de tawno namnema ko kanɗe kadi ko dewɗe lawol ko tufli ɗe ko tufli ɗi ganduɗa ɗe ko cosaan ɗe o mawnini kanko Ngari o lollini ɗum saabu so woni o wi tufdi jama e juma koylel bayi kaaliɗo ko koyni gonnoki ɗon ganduɗa ki on ɗon babiraɗo ko ɗon o andirno waltudi Malal Diara ko jagaraf men gonnoɗo ɗon ene waltudi mum ko ɗon tawateno ala kulli haalin ɗen tufli o wi ko ma o yettoyo toon kanko fina tawa o waltudi Mouhammadi Bolel kadi ko même fina tawa ko jibnaɗo men taniraɓe men gonno ɗon ko ɗum waltudi ko ndiyam rewanno ɗon naata kolaɗe fof kanko yimi ɗum noon kanko Ngari Ngawle kanko mo jiɗɗeno mawnindi teddindi ñande jangga ñande kikiɗo ko kanko yimi ɗeɗo tufle Alidou Boukary a nani ɗum ɗum haala o wi men jaara tufguel Alidou Boukary ɗum fof ko kanko yimi ɗum ha lolli ha nana hande tufguel Alidou Boukary wadde o wi omo yiɗi ñanden o sembinde ko noon o wi omo yiiɗi sembinde ɗum en kolliti wonde fans club en yiiɗi kadi waddorde hen tedduli goɗɗe tedduli ɗen ɗon beela ɗo wawi jubbande en seeɗa tan holko wurtu moon e yidde wadde ɗen ɗon tedduli eyyi tedduli ɗe an Abbas mamen jette hen saabu yama
en tant que min Moussa mawni coordinateur fedde nde mais anne wonko gadduɗa hen ko heewi e banggue jokkere enɗam wuuro ngo sabu ko an wi Moussa hawri e jokkere enɗam yen mbaɗi hen jokkere enɗam woni wat tedduli wodo mawninaɓe hen wodo kadi ñantuɓe hen wodo ñantaɓe hen wodo ñantuɓe wodo ñantaɓe fof taw artata koye jokkere enɗam e nder wuuro ngo wododirde nde ɗum ko an miiji ɗum en tant que secrétaire général fan club Ngari Ngawle mi acciramama hen mi ƴetta ɗum mi hettino ɗum ala ko an miiji ɗum mbiɗa mbaɗen ɗum ko noon Moussa Hame Wade Allah jarama caggal kay ndu ɓayyinɗa ko gandanɗa hoorema ko ɗum tigui Ngari Hamidine Aissata jogori waɗanede e oɗo ñalawma taw ko fans club jogori waɗandemo ɗum en gartat konngol ngol e taw ko konngol mbaynigo fewde e mawniraɗo men tedduɗo Mamadou Ali Sarr mo gandanɗa hoorema konngol ma batnigol surtout e oɗo organisation battam la miijo mo ganduɗa hoorema seremɓe e foof nen jaggi hen e ni holko jogori vraiment no jogori yarude toon to Ngawle to konngol battinigol ko yettudema ceerno Abbas ane ceerno technicien men Djiby e dendagal kadi haralleɓe wonɓe Pindi TV ko wiide tan gammu o ko événement baɗɗo fayida événement mawɗo no feewi kadi en kaali lawol ngol no timbite yehirta ni kono sen jettima noon ko ɗon kadi bundi gueɗe ɗe mbatte saabu min kawre seereɓe men almaɓe men almaɓe ratiɓe Ousmane Mal wondude e seereɓe men wonɓe wuuro ngo foof ko ñande 11 jamma yimɓe mbadda gammu ha weeta so yimɓe yewti yimɓe pofto caggal ɗum kadi mbaɗa ziyara wuuro ngo guure ɗiɗi ɗe fof kawra gara kadi ñalle wadde e duwawuji ha takkusan enen duwono wuuro ngo en duwono mayɓe wuuro ngo en duwono dendagal wuuro ngo so ɗum ɓenni kadi galleji ɗi fof galle fof ma waɗ kamillaji mumen ganda ene jangga kamillaji enen duwono kadi wuuro ngo donc ko événement mo ganduɗa très chargé kewɗo dak activité ji inchallahu ene nodda kadi dendagal Ngawle naaɓe darino hen fof daro hen kadi ko ɓuuri ko hewde ko no mbaɗirten ni ɗum ni kadi ɗo nete Dakar ko noon kadi bandiraɓe Nouakchott mbaɗirta ɗum kamɓe kadi étape uji men eɓe jogui so ummimi Nouakchott eɓe jippoto ko Rosso ceerno galle Hamdine Yero Sarr caggal ɗum eɓe jaaha gaali caggal to gaali kadi eɓe jetto wuuro ngo kadi yimɓe fof noon kawra mbaɗa gammuji ɗi mbaɗa ziyaraji ɗi mbaɗa kadi jewte wuuro ngo ko fate développement wuuro ngo ene haala hen waɗi jewuji wuuro ngo en waɗi kadi wuuro ngo juɓɓirde wuuro ngo ɗum fof e yewta hen donc ɗum ɗon fof ko gueɗe ganduɗa mbaɗi fayida jetta moon hen kadi e occasion dokkuɗen amen o pour wadde erago e dendagal Ngawle naaɓe kadi keblano ɗum no hannirta ni ko noon tigui Ngawle naaɓe yo gummo yo daro yo keblono oɗo ko gandanɗa hoorema kañum tigui woni gammu Ngawle par ce que en ngala événement ɓurɗo ɗum ko mawɗo Mamadou Ali Sarr haali ko ɗum ɗo fof so tawi vraiment ene laato e wuuro ɗum ɗo fitti ko wuuro ngo nen yaaro yeeso wuuro ngo nen ɓamto wadde noon enen beddo erago enen e inde meɗen e inde wuuro ngo enen beddo erago e inde dendagal ɓiɓɓe julɓe ɓiɓɓe Ngawle naaɓe tembawi wonde goto fof ɗum wawi wonde yo tinno saabu Allah so gammu yonti ara julde yiya bandum yiya kadi ko wuuro ngo no leldi waɗa hen duwawuji et puis Allah newnan en gueɗe ɗe mbawa newade no ha nettinede mbe sikki konngol battinigol totten ɗum ko Moussa Hame Wade mo ganduɗa hoorema ko kañum woni fans club Ngari Ngawle ko gandanɗa hoorema Ngari Ngawle ɗum ɗo so waɗama ene jeeya e ko naftata yimɓe yeeso taw kadi ko konngol mbaynigo konngol mbaynigo Abbas Moussa Abbas Allah jarama kadi eɗen invité kadi Abou Samba Diop ko neɗɗo mo keftinden e fina tawa o en dendiyankagal en eedi fof en invité mom dendagal wonɓe e Pindi TV radio e télé fof min invité mon Ngawle e fina tawa fans club Ngari Ngawle mawnin ɗum kadi en jaltata Ibra Diak en jaltata Dieynab Mal Hamdine Gayyar en mbawa ɗum en wase haalde saabu ko mawɓe men ko wondunoɓe Ngari Manama Sarr hanki e Ngari Ngawle saɗa haala Ngari Manama Sarr dingiral yontaɓe machallah Manama Sarr dingiral yontaɓe ko hanki e Ngari hanki Hamdine Yero Adama ɗum waɗi en mbawaɓe wase haalde ɗo hen en kalanɓe Dieynab Mal Belgique e wondiɓe mum enen fof ndi darden daari hen e fans club Ngari Ngawle yo yewro yeeso erango ngo mbatten tan woni kalɗo diwan on taari ko Ngawle
kam fof eɓe invitama ñande kikiɗo ko fof yo ara anda ko addu men ko fina tawa mawnidi gaari ngawle e teddindi gaari ngawle kadi anne Abbas kadi darde ma yonde e nder ko waɗa ko fof ar jeeya hen saabu komin mankira hen fof an a timmitana men e banggue pinal e banggue communication e banggue fof ha ɗum ɗo hande somin jooɗima ɗo min jetta Allah min jetta hen Abou Samba Diop e ko Allah kadi yamri ɗum kono min ndewnata min teddugal ngal koye ma umri Allah jarama jarama ko noon tigui Allah jarama on jarama bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV arno ɗo ko ngawle e moɗon vraiment ko aadi jogori wonde inchallah so Allah hokki en sagoji men hitande foof inchallah ma en gartu ɗo gam vraiment wona tisodiral walla wona cañgu hakkude ngawle e Pindi TV assalamu aleykum wa rahmatullah